bandiraɓe min calmini mon mone mon kala inde mun e yettode mun gonɗen ko ɗo henna hande e guijilon ummade Dakar hanki le 26 octobre 2023 ardude Kellel Ndiaye ɗo henna e guijilon nokku mo ganduɗa bandiraɓe hewɓe ene gandi fayida gonɗo e wuuro ngo hande le 26 janggo so tawi Allah lamɗo newni Kellel Ndiaye ene anniyino wadde ɗo meeting mawɗo o pattam lamo gam rentrée mum politique walla mbiyen assemblée générale Kellel Ndiaye oɗon gandi ko kanko woni président mouvement président yeeƴo Fouta kadi ko suka debbo dariɗo lang hay hunde ala ko woni goƴa mum so wona Fouta yo dañ gueɗal ko hawni hen subaka hande hedde 10 heures sous préfet wi activité mo yiiɗi wadde ɗo henna samedi le 28 octobre 2023 wawa wadde ko holko saabi ɗum maɓe mbat occupé voie publique saabi ɗum ko tapas nocturne saabi ɗum ɗum ɗon noon waɗi dillere mawde waɗi habre mawde e dendagal ɓeɓe ganduɗa ko yimɓe e Kellel Ndiaye kono Kellel wi fawrata koyngal mum so tawi haɗama wadde e bedda o ene jogui galle ɗo jeeya ene yaaji ene wawi noddude ɗon dendagal mo ganduɗa aɗa fimno notade ɗum yo a tawtore oɗo batu pattam lammo mboɗo ɗo henna e guijulon goɗɗum ko wona ɗum hande sa ƴeewi fuɗɗorade ni omo ganduɗa kañum woni Amadou Ba kañum woni candidat Benno Bokk Yakar ala ɗo rullani e nder leydi ndi ala ɗo o yahani question o mawɗo woni holko saabi kala mo ganduɗa a jeeyaka e Benno Bokk Yakar walla a jeeyaka e alliance pour la république kala ko jiɗɗa wadde ene wawi wonandema caɗele namdal ngal woni ko wiide beele Kellel Ndiaye waɗata meeting mum e nder wuuro ngo beele ɗum ma addan yimɓeɓe ɓeydade yidde omo ganduɗa kañum woni e candidat Benno Bokk Yakar leydi soko tawi ene waɗi potal leydi soko tawi ɓiɓɓe leydi ndendi leydi moni kala ene foti wawde hebde hen gueɗal muɗum caggal yimɓeɓe ndendi dentité o ndendi leydi ndi ndendi kala moni kala ene waɗa fodde mum leydi ndi ene yooɓa droit ji muɗum o mo ganduɗa kañum woni candidat oya parti so tawi ene waɗa tourné ji muɗum goɗɗo mo ganduɗa jeeya koye oya parti ene foti wawde wadde tourné ji muɗum yoɓe gandu so tawi ni ene jokki kala jiɗɗo wadde hunde wiye a waɗata préfet walla sous préfet walla maire wiya ko jiɗɗa wadde ko a watta ɗum e wuuro ngo woni noon ɗo e guijulon walla woni wuuro wongo ɗum ene wawi jibinoyde firnde e raɓiɗinade Kellel wi waɗat maintenir événement mo jogori wadde o janggo inchallahu rabbi samedi le 28 octobre 2023 ɗo henna e guijulon omo ɓeydi jokkude erago makko e ɓeɓe ganduɗa ko yimɓe ene keedi caggal makko ene padno e oɗo ñalawma pattam lamo yo bandiraɓe gandu gueɗɗe kayitani ɗum waɗat ɗo janggo e galle mabɓe so tawi Allah lamɗo o newni wadde bandiraɓe wiyoɓe wimi e wimami kala mo ganduɗa aɗa jeeya e ɓeɓe ganduɗa ko yimɓe e fannoɓe arde e ñalawma pattam lamo mo Kellel Ndiaye waɗata ɗo henna e guijilon falimali onon kala oɗon paada keewal e peewal hay sinno wiyama o waɗata e nder wuuro ngo o watta e beddaji ɗi o watta e boowe wuuro ngo o waɗi maintenir so tawi Allah lamɗo newni so tawi toɓani coura kuppani mo waɗ ɗum ɗo henna e nder galle bammakko ɗo henna bandiraɓe foof ene nodda e keewal e peewal leydi noon hay hunde ala ko jogui ɗum so wona potal mo kala yo heeb guelmum mo Allah lamminanno o laamima ha paari wona wadde taaro yirullo serdata mbabba e noppi mum WINNDERE-TV ha yeeso ko lawol